Kaari geri mi. He! Awa aduna hannde, awa aduna hannde no mettiti. Min mi sikkuno wano on en ko men remmi. On en ko men denɗa. On en ko nokku gootu men iri. On en ko men huwondiri kon. On en ko ni e ni. E jaka, ja ko ɗon o wonani mi. O ñaami lan ɗo jawdi. O yeeyi mi ɗo terrain, o waɗi mi huunde kaari e huunde kaari. Dagaaki few. Ɓay Nabi sallallahu alaihi wasallam maaki, "La darara wala dirara." Wota lorru yimɓe ɓen few. E noone wonone lorrugol ngol. Wota jaɓu non an kadi yimɓe ɓen e bugo lorraaji ɗin e hoore ma. An wona ko woni wo no heƴa e hoore ma, ko woni wo an iɗa muññi, iɗa jaɓi. Jooni non, o janfa, ɗum no jogii mbaadiiji buy, no yimɓe ɓen woni e gerdude haa hippoo yimɓe ɓen henndo jawle maɓɓe ɗen. O wi'i, "Wa khiyarul ghabni yathbutu fi thalathi suwari." O suɓagol fii o ɗayne ɗo no tabita e Goto? Asura thaniya? Eyo. En janngi mbaadi araniri ndi, ko wonde ko yawgol jaɓɓoyo seteeɓe ɓen, sooda marchandise on ton, prix mayɗo, arta, awa, fusa ko e wonɓe ka maakiti ɓen, ɗum ɗon ko e mbaadi goo jeyaa. Asura thaniya, mbaadi ɗimmiri ndi, e suwari khiyaril ghabni, e mbaadi suɓinegol fii janfa, fii ɗayne. Al-ghubni alladhi yakunu sababuhu ziyadata najishi fi thamani sil'ati. Ko janfagol ɗayne mo tawata sabu mum on ko ɓeydugol termoowo mo faalaaka soodude e hoore prix marchandise wonaaɗo e yeeyeede on. Wan najishu, wi'eteeɗo najishu on non, huwa alladhi yazidu fi sil'ati, ko mo no ɓeyda prix marchandise, wa huwa la yuridu shira'aha, kono o faalaaka soodugol ndey huunde nden. Huunde no yeeyeede, goɗɗo ara yoɓa prix toowuɗo, kono na wonde may mo faalaa soodugol koy. Ko fii yo wonɓe e termude ɓe, yo ɓerɗe maɓɓe ɗen immo, ɓe yoɓa buy. O wi, "Wa innama yuridu rafa thamaniha," anndu ko o faalaa ko townugol coggu nde huunde wonaa nde yeeyeede, alal mushtari, towna ɗum e hoore wonɗo e soodude on. Wa hadha amalun muharram, ɗum ɗo ko golle harmuɗe. Wa qad naha anhu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, gonɗiɗo sallallahu alaihi wasallam haɗi ɗum ɗo, o haɗiri ɗum bi qawlihi, maako makko ka o maaki, "Wala tanajashu," wota on waɗi janfondir e yoɓugol piriiji toowuɗi, tawa anniyaaki soodugol, fii tun e mabbingol huunde wonaande e yeeyeede nden, holla wonde hinde jogii qiima. Fii wonɓe e termude ɓen, yo ɓe ɓeydu yoɓugol ko ɓe yoɓunoo kon, e hoore ko ɓe yoɓunoo kon. Lima fi dhalika, sabu ko woni e nder ɗum ɗon, min taghriri mushtari, e ɗaynugol, janfagol, hotugol wonɗo e soodude on, wa khadi'atihi, e janfagol mo ɗayna mo. Fa huwa fi ma'na al-ghishi, ɗum ɗo no firi e janfa, ghish, ko suuɗugol ko boni, yaltintinna ko moƴƴi, faamina fow no moƴƴi. Yeeyira wa si tawi fow no moƴƴi, ɗum woni ghish. Oo ɗoo waɗɗo najash ko gootum kañum e oo ɗaa janforɗo oo noone ɗaa. Noone janfaaji ɗin no ɗuuɗi, laawi ka rewetee fii hippagol goɗɗo no ɗuuɗi, kono kadi fottoyta ɗon ko gootum. Ko ɗum ɓe ɗum ɗo, ko haada bi maana haada. Kadi fottoyta ɗon ko gootum, ko ƴettugol jawdi goɗɗo, hara e hoore, so anndii no ndi ƴettiraa non, hara o weltataako. Jooni non o najash, ko wiyetee najash, ka haala Arab, an najash huwa al ithara. Ka haala Arab, si innama najash, ko maƴingol, ma ko irbutugol, ma ko huɓɓutugol. Wano jooni waañoowo, So o ari haa o hayni ka mbaroodi ndi, o tawi ka mbaroodi ndi woni ɗo, o waawataa ndi fellude si ndi immaaki. O waɗa hiɗɗoɗo, hey, ndi hawto tun, o fella. Ɓen hada najashahu, najish. Jooni noon, ɗo ko faandaa ɗo, bi maana ko o wii en ɗo kon, ko mo faalaaka soodugol huunde, argol yoɓa prix toowuɗo e huunde nden, kono naa fii yo soodu. Ko fii pompugol wonɓe e termude ɓen. No waawi hara on arɗo yoɓi prix, kanko e yeeyayɗo hiɓe haldi fotti. Wano Senegal ɓe heewi waɗde ɗum. Hiɓe anndondiri kamɓe on. Ko kamɓe woni groupe gooto, clan gooto. Aroyaa ɗo inna enen nde deftere ɗo, ustaas, nde deftere ɗo ko jelu yeeyoton nde? Min na ko 100 000 francs mi yeeyata nde. Ee, ustaas, no ɗuuɗi. Accane lan 40 000 francs. Ee, 40 000 francs manta ko nde deftere. Tawa min e ɓee ɗo meɗen ngalduno. Ɓee ɗo hay no yo meɗen, min e oo ɗo meɗen terma tun, ɓe ɗo ga ɓe ara. Nde deftere ko jelu yeeyoton nde? A sikka yo annda, himo anndi. Ko jelu yeeyoɗon nde deftere? Min na ko 100 000 francs mi yeeyani ɓe mawɓe ɗo. Mulakhasul fiqhi 100 000 francs? Ɗo nde ɗo mi soodi nde. Ah, nde hay 150 000 francs hinde jara. Hande defte wano nde, wano nde, ɗum wela heɓude ɗo. Jooni, acci yeeyande 100 000 francs, min mi termata mawri. Kono ko janngo mi addata mbuuɗi ɗin. Meɗen faamodiri ko. Non, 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 min e ɓee mawɓe ɗo ɓe fuɗɗondiri tigi on. Ko ɓee ɗo mawɓe en faala yeeyude nde deftere. Parce que ɓee mawɓe mbiɗa anndi, ɓe, so ɓe anndi kadi deftere ɓe janngire. Gasan sa anndi kadi a janngirtaa nde. Kono mawɓe noon, onon kadi o reeni ɗum man. Anndi jooni, mawɓe ɓen no, o wii o ɗa o, kanko o yoɓay 100 000 francs, kamɓe kadi ɓe iway ka 40 000 francs ɗon ka. Ina, anndi jakka ko keye woni mi e laawaade ɗum. Ɓe na jooni, awa, accane lan 80 000 francs. O, 80 000 francs ɗum manda. He kori. Yandi mi jeeji on ɗum e menen ko telmine men iwi ɓen ɗo men haali. Ɓay paasi ko mi hootira, mi annda ko no mi heɓirta. Yandi accane mi jeeji on ɗum. A waɗi 90 000 francs. Ɓay ko mawɓe amen, haray onon, ɓe mawɓe amen ɗo, ɓe men teddina on. Awa, awa, gasi, awa, on jaaraama, albarka mooɗon. Awa, mi weltike moƴƴi. Allah waɗu barke e mooɗon. On sukaaɓe hannde no wonde needi. Hein? On tuma de mawɓe, ɓe jonna 90 000 francs ɓen ɗo deftere nde. Ɓe yaha kamɓe, ɓe welti, ɓe anndi, oya ɗuytani ɓe 10 000 francs fof. Hara noon deftere nden no yeeye 50 000 francs, no yeeye 40 000 francs. Ka haqiiqa. Kono o ɗaari men mini ɓerɗe maɓɓe nden haa hannde kadi ɓe anndaa ko ɓe woni e gerde. Ko ɗum wiyetee najash. Senegal ɓe wawi ɗaynude no moƴƴi noon. Wonde ɓe yeeyi wuri hara naa ko ɓe taƴa, honno wiyetee, o, ko wayde tawa kaŋŋe, hara naa kaŋŋe, ma biini, hara no jalbi tan, a sikkay ko jaama. Ɓe moƴƴina ɗum haa moƴƴa. Ɓe aldi groupe wi ara ɗon, ɗum ɗo ko jelu, ko ɗum ko or tigi tigi jooni, ko Dubai ɗum iwi. Goɗɗo goo ara e sotto toon, enen ko jelu yiyata ɗum, ndaara. Ye, no, ko or tigi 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 ni. Ko ɗum ɗo no woni tigi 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 or on. Ana ko janngi ni to. O yewta ɗon haa on tigi convainc o few. So on tigi yetti ɗum, he, holle goɗɗo, ko honto mi sooda ɗum? Ko Kolobani mi soodi ɗum. La ilaha. Kolobani, jemma. Ay, ko njandi ɓaleeri ndi. Ye, o, goɗɗo arno ini ɗum no moƴƴi, ha? Ina ana ko siyaake ɓe, na, yani koto men kaarijo ko siyaakejo. Nabi hollama. Wala ɓe hollama ɗum. Ɗum, ko janngi ɓaleeri ndi. Ɓe ñaami o mbuɗɗi. Mais yeetike on taw soodu ɗo goɗɗum on yeetaaki ɓe, menen ta kamɓe ɓen ga. Anndi wo hoɓɓe goo no yiɗi suuɗagol piiji ɗin, hara naa yo njaatigi maɓɓe anndu ɓe soodi huunde kaari. Tawi ko ɗum wiyetee annajash. No waawi wonde hara najish on, arno yoɓi prix on, kanko e oya ɓe haldana. No waawi jooni, min miɗo yeeyi ɗum nde deftere. Oɗo ara ko taalibaajo an, goɗɗo ari no termude, o yoɓaali prix moƴƴo. Ma prix ko yoɓi kon, ni mi heɓi seeɗa, kono ko gokku tun ni, jooni non mo faalaa yo karamoko makko heɓu moƴƴi. O ara ene, ene, nde deftere ko jelu yeeyi ɗon nde? Ko hasaba kaari. O yoɓa prix, ne min si ko min sotta nde. Min so on accani lan nde ɗo, mi sooda nde hasaba kaari. Towna prix on. Fii, awa e waya kañ kadi towno prix on. Fii wallitagol lan, min ɓay ko mi karamoko makko, maa ko mi siɗɗo makko, maa ko mi weldiɗɗo makko, maa en tout cas relation no woodi hakkunde amen. Hara mi yeetanooki mo non, si o yi'i client no ara terma yo ara o ɓeyda. O waɗi to husnu niyya, moƴƴugol annuye. Kono hay ɗum dagaaki. Hay so waɗiri moƴƴugol annuye fii nafugol weldiɗɗo makko on, maa karamoko makko, maa ɗum ɗo, maa esiraaɓe makko, maa ɗum ɗo makko, dagaaki few. Dagaaki ka on tigi ukkitoo hakkunde wonɗo e yeeyude e wonɗo e termude, kanko kadi o yoɓa toon prix, hara o faalaaka, o yoɓa prix toowuɗo, himo anndi o faalaaka soodude. Si tawii no o faalaa soodude, ella alaa. Kono ɗaynugol ɗon, oya wonɗo e termude, kañum yoɓa prix toowuɗo, fii o kadi neɗɗo ko hiray ɗum. Ah, a sikkay ono ɓuri mi marde mbuuɗi. Min kadi mi yoɓa jooni. O e ɓernde makko, min kadi mi yoɓa jooni, ɓuri ko yoɓi ko. Ɓernde. Min o anndaa ko min alaa kaari. Hein? Dagaaki ka okkitoo few ɗum ɗon, dagaaki. Nulaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam no haɗi ɗum ɗo, sabu ko ɗaynugol janfo wonɗo e termude on, wonɗo e soodude on, wallito wonɗo e yeeyude on. Wa min suwari najashil muharram, no jeyaa e mbaadiiji kadi o najash harminaaɗo, no jogii mbaadiiji buy, e woni waɗa mbaadi ko goɗɗo argol, o yoɓa prix toowuɗo, kono o faalaaka soodude, ko fii yo wonɓe termude ɓen yo ɓeydu. No jeyaa e mbaadiiji ɗin kadi ɗon fahin, an yaqula sahibu sil'ati, nde jom marchandise on tigi o wi'ata, "U'titu biha kada wa kada," wa huwa kadibun. Aw yaqulu, "Ishtaraytuha bi kada," wa huwa kadibun. Jooni, deftere nden ɗo, yoɓoowo yoɓani jooni, o inna, "Mi yoɓi 50 000." O inna, "Si ko 50 000, si mi yeeyani 50 000, hara nde iwino ɗo, woɓɓe yoɓino ɓuri ɗum." O anndi jooni ka mi wi'i woɓɓe yoɓino ɓuri ko o yoɓi ko. O anndi o ɓeyday kanko kadi, si tawi mo faala deftere nden ka. Goɗɗo yoɓi ɓuri ɗum. Ani mi yoɓaama nde 80 000, mi yeeyaali. A anndi jooni so o yoɓay ko ɓurɗo toni 80 000 on. Hara noon mi yoɓaaka ɗum few. Hay 50 000 goɗɗo yoɓaali lan. Nokkeeli boy e yaadon ɓe wi a woola prix ɓen, non, non, woodi no yoɓɓe ɓuri ɗum. Nde yoɓanaama ɓuri ɗum. No mi sobi ɗum annaaki, si ko ɗum ɗon haray nde yoɓanaama haa sabakaari. Kono mi yeeyaali. Ɓe yeeyooɓe tumbe leydi ɓen no yawdi e ɗum. Yawde no ina ko jelu ni, 20 millions heɓay, nde yoɓanooma ɓuri ɗum. Eyi, 30 millions woɓɓe yoɓii ɗo, kono joomum wi wakkilaaki. Ala wala kulle jam. Ko najash, ko noon e najash noon. Ko memningol ɓernde ma nden inna, jooni a ɓay hanki kan jaka e 30 millions heɓaali nde, anndi jooni ɗum ɓeydu ngaɓɓindaade. On tigi wakkilo no jooni an waɗi 32 millions. O, hay ɗon, hay ɗon ɗum annaaki. Si jooni si manki 35 millions, haray ɗum mantaako. Miɗo anndi goɗɗo, miɗo haalde e goɗɗo. Si on ɗon kan, so ari ɗo, miɗo anndi on ɗon ko toni noon o yoɓoyta. Ɗum ko patron ɓe noon, mais ko noon ko kaari ɓe gollata, ka pétrole ɓe gollata. Hara on tigi fene, dagaaki. Amma si tawi on tigi ko goonguɗo, na elle. Tawi goɗɗo yoɓino 80 000, o yoɓino ma ɗum. Goɗɗo ari yoɓima 50 000, ene, non, non, 50 000 no fanɗi, koto. Parce que goɗɗo yoɓino ɗo 80 000, mi yeeyaani. Hara ɗa anndi ko goonga, goɗɗo yoɓino ɗum 80 000. Kono noon hara on tigi fene, ɗum ɗon hara woni najash. Ma on tigi inna, o yoɓa 50 000, o inna, iye, nde no sooda, ko mi itti mi soodi nde kon tun 90 000 nde sooda. Eɗa anndi ɗon ko pellet, o yoɓataama gaanin ko soodɗaa nde ko. Ko hannde ko yeeso to mo woni e soodde. No gasa hara ko 60 000 soodɗaa nde. Kono a faala heɓde bénéfice buy. Jooni wowla prix toowuɗo, ɓurɗo ko soodɗaa nde kon buy. Fii yo ɓay yimɓe hara ko senngo dow ɗum ɗon ɓe yoɓoyte. Ɗum ɗo kadi ko noone e najash. Ɗum ɗon kadi dagaaki. Tawa on tigi fenayno. En anndi no woodi ko wiyetee bay'ul murabaha. Ko wiyetee bay'ul murabaha, ko ya wowlan on tigi, client jo on, exactly ko sooduɗaa ko. Inna jooni noon, ko ɗum ɗo mi soodi. Fereeji an ɗin fof, ko hawri, ko haasaba kaari. Jooni ɗaɓɓana noon toon ɗo ɓay anndi. On tigi naani, so a nani goɗɗo noon, wiyee ko njulaajo. Ko so tawi mo yeeytude toon ko soodi, ka o soodi ɗon. Ndaaru ko tonataami, ko waɗantaami tono senngo dow ɗon o, kono anndaa noon, ko jonnuɗaami senngo dow ɗum ɗo wo, hara ko ɗum woni tono am. Ɗum wiyetee bay'ul murabaha. No hulɓini ko risque, ɓay yimɓe ɓen fenay. Si tawi yimɓe fenataa no dagi, tawi ka wowlna on tigi, prix ko sooduɗaa ko. Inna yo waɗane tono noon hoore senngo dow ɗon. Ƴeewton ɗon tono haa ka hawran, ka feppondiroyɗon ɗon wo. Kono yeeyirgol noon moƴƴaa, ɓay yimɓe ɓe nunɗaa. Ɗo, tanangu wolangol yimɓe ko jelu sooduɗaa. Mo wolu ko wonɗaa yeeyude kon. Ɗon, haray, ko fottoyɗo wo en laala. Idan so on tigi wowli, o wi ko hawnde kaari mi soodi o marchandise ɗo. O wi mo anndi ɗum no ɓuri ko o soodi ko. Fii yo yimɓe ɓe yoɓoy mo senngo dow to o heɓa bénéfice buy, ɗum no kadi ko noon e najash. Wa min suwari najashi muharram, no jeyaa kadi e mbaadiiji o najash harminaaɗo, an yaqula sahibu sil'ati, nde joom marchandise on innata, la abi'uha illa bi kadha aw kadha, li ajli an ya'khudaha al mushtari bi qaribin mimma qala. Ka an yaqula fi sil'atin thamanuha khamsatun, abi'uha bi 10, li ya'khudaha al mushtari bi qaribin min al 10. Wano no jeyaa e mbaadiiji mum kadi, ɗum ɗo kadi, Sénégal to ɗum kadi ɓe waɗa ɗum moƴƴi. Ani townugol prix on haa feƴƴita double ko anndi yeeyay kon. Inna la abi'uha illa bi kadha. Mi yeeyataa ɗum si wonaa huunde kaari. Si manki 200 000, mi yeeyataa. Anndi jooni, si tawi jooni mo yoɓuno 100 000, a wi si manki 200 000, a yeeyataa. Jooni ko jeejirte ko telen 180 000, 190 000, ko telen ɗon ko jeejirte. Ka, eh? Fii yani o wi'a ɗum, o towna, fii a yoɓoy mo, ɓatto ɗum, awa hay si tawi yoɓaali mo ɗum ɗon toujours, kono yoɓa ko ɓatti ɗum. Ko ɗum, ɗum ɗo fof, yani, janfaaji no e muɗum, wano Sénégal, ɓe jooni ko ɓe anndi ɗum ɗo, wano 20 000, si ɓe yoɓa, si ɓe jonnama 20 000, ɓe jaɓay. Ɓe yettuma ɗum 150 000. Hoto ɗum 150 000, 200 000. Tawa noon 20 000 no waawi heɓude ɗum. Ko ɗum si ɓe yeeyima, e ndaaru, ani sappaɓal mum ngal. Sappaɓal mum ngal yoɓa ɗum. Ko ɗon ɗum anndu ɗon. Kadi faamina woni ɗum na hakkitande ma. Arɗa yoɓa ɗa yaha. Arɗa faala ha faɗɗa. Ɗa yodaade fayda. Kono yoɓa faami arɗa yoɓa. Way sama way ɗi. Ah, sa jaro ko. Mbawi. Ay, way, waxal rek, way, waxal, sama way. Waxal, ñëwal foo jëm. Ah, kuntu yahata, yoɓu tun, a yiga tawa. Yoɓa ɗon ko ta, ani, yoɓa ko fanɗi, ko fanɗi. Way, sama jeey, way, ay, dollil tuuti, way. Ah, ka wan kadi, ɓeydu seeɗa. An, ko wino jooni 200 000, en na jooni, min tigi on ko 15 000 mi jogii ɗo, ko ɗum mi ɗuman, so tawi 15 000 no heɓa ara, problème alaa, si naa ɗum fokkita yawgol. Ah, a riga taw, modi. A riga, kaw a riga, a faamondire. Ar, ay, be sooda, a sooday ka, faala ɗo soodude, ar ɗo faamondire, ɓeydi seeɗa. Ari ko, en na jooni a ɗo ko 20 000, ko ɗon non woni mi feƴƴata ɗo. Ah, ɗiɗo, ah, way, yow itam, Ɗiga nayi trop. Kadi, an kadi, yoori jum ko haa feƴƴiti. Ay, hara no wande on feppay jooni. Donc, ɗum ɗo fof ka lasli, ɗum ɗo fof naa ko haani. Ko waɗi no woodi woɓɓe goo ɓe anndaa ɗum. Yani, enen ɗo, a termata goɗɗo, terme, yani, so yoɓima 100 000, a yoɓata mo 50 000. Sani so hottanike ma 100 000, a yoɓata mo 50 000. Few. Ko telen 70 000, 80 000, ko telen ton. Puisque hakkunde ko yimɓe ɓe hottoto kon, e ka tawata ko feƴƴata ko ɗon, ko ɓe yeeyata kon, tawa woɗɗondira haa. Ko ɗum ɗon noon haani. Kono woɗɗinirgol ɗum haa, anndi ko wona e waañeede ɗum ko mo anndaa prix. Yoɓoya, yoɓoya, takko ka o hotti ɗon, on tigi na hannde noon, hannde weli few. Puisque hannde aɗen hawrondiri e mo anndaa no Sénégalais yeeyirta. Ɗum ɗo fof ko najash, ɗum ɗo wonaa ko moƴƴi few. As-sura thalitha, mbaadi tataɓiri ndin. Taban, so wi Sénégal, naawide ko kamɓe tun, na leydi Sénégal ndi. Ko kala mawɗo no ɓe wayi. Hottotooɗo prix toowɗo haa feƴƴiti. Hara no anndi, si on prix feccama pecce nayi, so heɓi ɗon peccu ngootu, haray imo jogii bénéfice. Hara prix on feccama pecce nayi, ko hotti ko, si ɗum senndaama laabi nayi, gootum ɗon haray mo jogii bénéfice e hoore makko. Kono ɗawnde makko fof wayi noon, kono noon no woodi buy toon yettosooɓe buy, ko noon ɓe yeeyirta. Ɗum ɗon wonaa ko haani. Tigi tigi on ko haani kon neɗɗo on ko haanuɗaa yeeyude kon ko hara ko ɗum ɗon annduɗaa ko ɗum faalaɗaa tigi tigi, yo on tigi yo soodu. Jooni noon hara si tawi ari e ɗuytugol, hara si a ɗuytay ko fii alhaaliiji ɗuytirtaa. Bi itibarat ko e ɓe koɗo ko miskino, mi yurmin mo seeɗa, kono tigi on prix on ko huunde kaari. Ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Ko ɗum waɗi mo wuuri e leyɗe ɗe tawata sharia no e muɗum, o soñjataako. A yahay tawa prix ji ɗi fof no winnda. Fof ko fixe. Alaa termugol, alaa ɗumannagol. Fof prix ko ɓe anndi ko ɗum ɗo ɓe yeeyata, ko ɓe yeeyata gaani muɗum. Ɗum waɗi on prix takkiɗo ɗum kadi, a tawa oɗo oɗo supermarché, ɗum prix, ɗum piihum ɗo, prix ko ɓe waɗi kon, sa yehi kadi supermarché oya kadi ko ɗum tawata, sa yehi oɗa kadi ko ɗum tawata. Wonde ara différence o no waɗi seeɗa, kono tawa ko différence o gokkitoyi. Ɗum sa wowti ɗum ɗon, alaa sonkori, alaa jamfa, alaa ɗayne, alaa ɗum. Tawi no prix on, ko ɗum ɗo woni, sa sooday ko ɗum ɗo, sa accay ko ɗum ɗo, prix on no annda. Kono ko tawata mo bee, kono faalira o, ko noon woni e gerdude. Wurgol e ɗum de, haray no wonde soñja moƴƴini. Ko bee, ɓe na, il faut être guinéen. Ɓe wona guinéen jo. Ani ɓe wona jamfotooɗo, ɓe wona fenoowo, ɓe wona waɗoowo mik mak. Ɗum ɗon moƴƴa. O wi no jeyaa e suuraaji, mbaadiiji o ɗayne, mo tawata suɓagol no tabintinnana sooduɗo on, o wiyetee gubnul mustarsilu. Gubnul mustarsili. Ɗon ko gubnul mustarsili. Ɗum ɗon masi ko mustarsili. Gubnul mustarsili. Ɗaynugol e accutuɗo coggu. Ko woni mustarsil, istirsal ko pooɗugol, ko accutugol. Ya, ɓe na istarsala fil kalam, o juutini haala windi. Ko faandaa ɗo, ko goɗɗo ara e marché. Mo faala piiwu, kono o annda, o alaa ka haqqille makko e prix happaaɗo. O annda few fii ɗum ɗo. O annda prix muɗum, prix poncom. Few. O ara o tawa Njulaajo yeeyoowo ɗum on, ndaara mo haa o taskoo mo, oɗo no holni o. Yaani mi jogii waare. Mo ko basini oɗo. Jooni mi yi'ata mo gunndoo on tigi tigi. On holni, on nande mo ko bani. Miɗo faalaa nde huunde ɗo, min noon, mi anndaa prix on, mi anndaa prix mo ɓay naa mi fenata. Jooni yeeyan ɗum ɗo ko ɗum yeeyetee ka maakiti ɗo, ko prix mum ko yeeyetee kon ka maakiti. Prix mum on tigi tigiijo on. Ko ɗum mi faalaa, min mi anndaa. Ɗo ko haani kon, ko en yeeyo on ko yo nunɗu. Laaɓana mo reedu, en ha mawɓe. Ɓen ko ɗum ɗo prix muɗum ko hakkunde 100 000, 105 000, 110 000, hakkunde ɗon. Woɓɓe no yeeyata 100 000, woɓɓe no yeeyata 105 000, woɓɓe no yeeyata 110 000. Ko ɗum ɗum wona yeeyede ka maakiti ɗo fewndo ɗo. Mi anndaa yeeyoowo ɗum moyenne de 100 000. Mi anndaa kadi mi yi'aali no yeeyee toonin 110 000. Ko hakkunde ɗon, hakkunde an no e an ɗo. Ko ɗon woni. Haa jooni noon ko jooni mi yeeyataami ɗum. Ɓay on anndaa prix on tigi tigi on, mi yeeyi on ko ɓuri fanɗude ko mi anndi no yeeyee kon. Tawa min kadi mi heɓii seeɗa, 100 000 francs. Mi heɓii ɗon gokku tun ni kono ko ɗuuɗaani. Ɗum woni al istirsal. Yani ko hoolorgol hoolaare wonɗo yeeyude on. Ñaan jooni ko wonɗo yeeyude on woni waɗde prix. Kanko wonɗo sodde o anndaa prix fes. O alaa prix mo o hotto. O anndaa ko haa honto o termata. Anndi jooni so tawii ya imagine wonde ɗum ɗo, way ɗa yeeyta ɗum ɗo ko telen 150 000 koye ɗo yeeyete. Jooni si a yeeyi o yayinno e ma 200 000, an kadi ɗa waawi wiide jooni an ko 140 000. Ko ɗon fii no arno ka 150 000, seeɗa anndi ko telen ɗon. Kono si a anndaa feew, prix poncon mum a anndaa. Ɗo si tawii on tigi o ndaaroyi ɗon, fii a anndaa, o hottanike ma ɗon, ɗum ɗo mawɓe. Ka marché ɗo fewndo ɗo, ɗum ko 300 000 fewndo wona yeeyede. Tawa noon mo anndi 150 000 no heɓa. Haa ko hewta ɗum no heɓa. Kono ɓay jooni Allah wallii mo, sogganii mo ɗo mo anndaa prix ji hay huunde. Haa hewtini ka butiki makko. Hannde kanko o maafe on o tekkay. So o yeeyirii mo non, oya soodi, o yahoyi non, o anndoyi jaka yo oya hippi mo. Mo jogii haqqe artirgol, inna e yo jaka onon ko nii, e moti. En mbale, min mi sikkuno ko mo ko ba. Min mi sikkaano ko yette sooɓe tigi tigi o. Ndaare ko yeeɗo, min mi yahi ɗa, ɗo ni, sifa mum ɗo ɓeyniran ɗo, ɓeyniran ko 150 000. Awa, mi hara, mi anndaa jaka, mi manni, mi faljumi, ɗumantinni, mi wanni, mi wattitirini ɗa, argument ji goɗɗi go, ma yeeto, ma he, naa gootum, qualité ji ɗin, ɗum ɗo ko to iwri, ɗum ɗa ko ɗum ɗo to ko Chine, ɗum ɗa ko Dubaï, ɗum ko ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ɗaɓa ɗon argument ji ko wowla. Mo jogii haqqe hettugol mbuuɗi makko ɗin, jonnito e marchandise on. Ma yeeto mo jooni, si a yeeyay lan, sifa ko ɓee to yeeyimi ko 150 000, bisimilla. Artina jonnitaami 150 000, luttu ɗon, ngeygu men ngun continue. Ko ɓurani o e o, yo waɗ ɗum. Qala al-Imamu Ibnu Qayyim, oɗo almaamiijo Ibnu Qayyim o maaki, wa fil hadith, no ari e hadith, ghubnul mustarsili riba. Ɗaynugol accuduɗo yeeyoowo on e prix, ɗum ko riba. Wal mustarsil, ko wiyetee mustarsil kon, huwa alladhi yajhalu al-qimata, ko on mo no majji anndugol qiima marchandise ko faalaa kon. Wala yuhsinu, o moƴƴinta, o anndata, an yunaqisa fi thaman, nde o ɗuytata e yoɓugol coggu ngu. O anndaa ko waɗi, o anndaa ko minimum on ko haa honto. Ko so anndi minimum ko ɗum ɗo yeeyetee kon ko haa honto, si o yahottike anndaa noon no cippora, noon kadi no ɗuytira ko woni e hottaade kon. Bal accu, Ya'tamidu, himo tuugini, ala sidqil baa'i, e goongugol yeeyuɗo on, li salamati sariratihi, salamati alaniyatihi, ko fotno wonde. Li salamati alaniyatihi, sabu hisugol ko feeñi kon e yeeyoowo on. Sarira, hisugol ko suuɗi e makko kon, ko suuɗi e makko kon wela anndude. Ɓayra ko suuɗi e neɗɗo kon anndike wo tuma huwondira. Sarira, diddo alaniya. Fay tañini ko faalano wiide ko li salamati alaniyatihi aw madharihi. Sabu moƴƴugol, hisugol ko feeñi e makko kon, no oya yiiri mo non feeñande nde, no nanndi e goonguɗo, no nanndi e goongo, hoolaare nden no yaltiti. O wi, "Fa ida ghubina", si oɗo no janfaama ghabnan, ma ghubnan, janfa fahishan ɗuuɗuka, thabata lahu al-khiyar, haray tabitani mo suɓagol. Onon en wowlino wonde ka janfa wonka hakkunde yeeyoowo e soodoowo, ko si janfa kan ɗuuɗii goy, si sooduɗo on inne emo newnana nattugol wurta. Amma janfa ka ɗuuɗaa foti, 5000 francs en, 10 000 francs en, 3000 francs en. Ɗum ɗon tabintinanta mo wurtoygol. Ko waɗi aada no yaari sifa ɗum ɗon, yeeyooɓe ɓen wonday ɓe heɓa chance, ɓe yoɓe prix toowuɗo. Kono si tawi hara nan mo wuura ndaw eesoto, ko ɗum o yeeyuma, ko ɗum woni fahish. Kono si tawi mo wuura ndaw woni, ah, no tigi o ɓeydi seeɗa, kono noon fayda ko ɗum wona yeeyde nan. Ɗum ɗon yo naa ko ɗum, naa ko yiltuɗaa haa yiltuɗaa ka makko, puisque miɗo anndi woɓɓe goo ko ɗum yeeyata, woɓɓe goo no yeeya gaari ɗum seeɗa. Ɗum o yurmaaka ma tun foti mo waawno ɗuuɗude ɗon seeɗa, hara o heɓii seeɗa. Kono terto ɗon. Si ko ɗum ɗon, on tigi o yiltataako, o wurta sabu ɗum. Ko waɗi ngeygu ko ɗaynindiro. Ngeygu ko ɗaynindiro. Ɓe ni, albay'u taghabun. Ko mo bee no sikka ɗayni oya, ko ɗon tumaati si ngeygu ngun timma hakkunde maɓɓe. Sooduɗo on no anndi ɗayni yeeyoowo on, parce que ko hendi ko, ko ɗum ɓuri wonde keye e ɗi ko o jonni, mbuuɗi ko o jonni ko. Fanni himo felliti wonde mbuuɗi ko o jonni kon, ko ɗum ɓuri wonde keye e ɗi ko o hendi ko. O inni, "Non, non, mi wakkilaaki soodugol wara ɗum ɗo, ɗi mbuuɗi an fof mi itta ɗi ɗo sabu huunde kaari." Awa yeeyo on kadi, say o jaɓata yeeyude o, ko tuma o tañini wonde ko woni hendaade ko mbuuɗi ɗin, ɗin ɗon non haray ko kanko gañi, no ɓuri ko marchandise ko jonni ko. Fanni himo felliti marchandise on no ɓuri, qiima muɗum no ɓuri mbuuɗi ko oya yoɓi ko, o inni, "Non, non, yaltaali, yaltaali, yaltaali. Ɗo mi wakkilaaki few, few, few." Ko ɗum woni ko ɗaynindiro. Mo bee sikkay ko kañum ɓuri gañaade. O wi, "Wal ghubnu muharramun." O wi, ɗayne, janfa, koko harmi, lima fii, sabu ko woni e muɗum, min at-taghriri lil mushtari, immorde e ɗaynugol, hodugol, janfagol sooduɗo on. Wa mimma yajri fi ba'di aswaqi muslimina, no jeya e ko woni e dogude hannde, e yoga e maakitiiji julɓe, wa huwa muharramun, ɗum le no harmi, wonde anna ba'da nnaasi, wonde yoga e yimɓe ɓen, hinama yajlibu ila suuqi sil'atan, saanga ɓe pooɗi, ɓe addi marchandise ka marché, yattafiqu ahlu suuqi, yimɓe marché ɓen fof fottana, ala tarki musawamatihi, ɓe fof ɓe fottana accugol yahugol e yewtida e makko prix, termugol mo. Ɓe fof ɓe haalda, ɓe acca ɗon termugol mo. Ɓe tertoda mo e marchandise on few. Wa yu'ammiduna wahidan, ɓe tuuginora gooto minhum e maɓɓe, ɓe inna yahu an. Yasumuha, on ɗon termida e makko, yasumuha, o terma marchandise on min sahibiha, e adduɗo marchandise o. Fa iza lam yajid, Man yazidu alayhi, si tawi jom marchandise on heɓaali mo no ɓeydana mo e hoore ko o waɗa termi kon, udturra, o wona obligé, o jooño, mana o tawa feere ala, li bay'iha, yeeyugol on ɗo marchandise, alayhi, e oɗo terme ɗo, bi rukhsin, e hoore perdu, ma e hoore prix ɗaatuɗo haa feƴƴiti. Summa ishtaraka albaqiyatu, refti noon luttuɓe ɓen, ɓe kafidoya e oɗo, ma al mushtari, wondude e sooduɗo on. Ɓay hari ɓe haldi. Wa hadha ghubnun, ɗum ɗo ko janfa, wa zulmun, ko tooñe, muharramun, harminaaɗo. Wa yathbutu, no tabita, li sahibi sil'ati, jom marchandise on, idha alima bi dhalika, si o anndoyi ɗum, al khiyar, suɓagol ngol, e wa sahbu sil'ati, e sortugol marchandise makko o minhum e maɓɓe. Anndaa ɓe laɓetino ɗo. Tawi ɓe laɓe alaa ɗo mi wowla goɗɗum. Laɓe sa'aji goo nun, kono jooni ɗum accanooma. Sa'aji goo nun mo addino marchandise. Inna Alaaji Kaari tippini marchandise. Jooni en fof kalde huunde kaari yoɓeten. Omo yoɓiri ɗum nan. En fotti. Aɗo, on addino ono labba marchandise mo labbani en. Alhamdulillah. Ko jelu yeeyoton, ko haa saba kaari. A faala, ko jelu yoɓuɗa, ko haa saba kaari. Ɗum heɓata, ɗum heɓata ko few, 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 ɗum marsata few, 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 few. Alay, yaltaani. Haray yaltaali few. Awa. Gasi jooni, awa, jooni haray so yii mo yeeyo, haray hatta yeeyo. On ɗon yaha, goɗɗo kadi ara. Même chose. O yoɓa ko ya yoɓi ko. Ay, haa, tawa tigi tigi on ɓe o hoolorno, ɓe o tañinno ko ɓee ɗo soodata ko fof. Ko prix gooto ɓe yoɓi. Kono no watta. O rondataa ko ɗon o natta. O natti transport nattugol ngol ko perte. Ko honno o gerta? O tawa o wona obligé. Jooni be o yeeyana. Ko ɗum ko faala wiide ɗo, ɗum ɗo dagaaki. Daganaaki ka yimɓe ɓe fof ɓe haalda, ɓe waɗa cour, ɓe haaldana goɗɗo ɓay kaari addi marchandise ɗo jooni non. Enen fof joɗɗen fanke, faaminen en alaa haaje e makko. Kaari yo permanent. Falto ɗon fottuɗo wo. Ta etto ɗon haa ɓura ɗo huunde kaari de. Fottuɗo on ko on tumaati, ina a sooda e fof. Ma so a soodi, enen fof kafo e on tumaati on sembe. E on prix ɗon. Ɓe haalda ɓe fotta ɗum. Awa. O jooɗo, kanko e marchandise makko, o yaha hen. Min ɗo, min ko mi waawi yoɓde ko huunde kaari. Yo, mi wakkilaaki ɗum. Mi wakkilaaki sa soodaali goɗɗo sooda. Awa. O jooɗo, o jooɗo, o jooɗo, o yaha, inni, no wayi. On marsini, hay gooto araali taw, kono noon ko wiɗaa ɗo ko mi wakkilaaki. Awa, janngo kadi. O ara, eyi, no wayi. Yimɓe ɓe no arde, hay gooto araani ɗo, mi anndaa ko no wayi. Kori yeeyana, yo min ar ɗo. Faɗɗi janngo kadi. O tawa, ɗum annaaki, ko sakkitoore tigi o inna hene, jooni, ay mi tawa ɗum ɗon wayi ni, jooni awa, ar sooda. Sooda, haa o gayna, o yaha, kanko e ɓe yaha, ɓe senda noon. Ɓe remboursa mo. Ko gasti rembourseede ko. O hen ɗo geɓal makko ngal. On tumaati, ɓe towna prix, ɓe yeeyana ɓe faalira o hannde kadi ka maaki. Ɗum ɗo kadi dagaaki ko noone e najash. O wi ɗo, wa yathbutu li sahibi sil'ati idha alima dhalika al khiyar wa sahibi sil'ati minhu. Si tawi joom marchandise on o anndoyi ɗum jaka ko o kuuɓe waɗi mo, no tabitani mo suɓagol hannde kadi yaha o sorta o ina mi firti adde marchandise am o on fof. Wa yajibu ala man yaf'alu mithla dhalika at-ta'zir. E no waɗɗi e waɗooɓe sifa ɗum ɓen yagginegol. An yatrukahu, aw fa yajibu ala man yaf'alu mithla hadha at-taghyir an yatruka, eyo. Wona ta'zir. No waɗɗi wonɗo e waɗde sifa ɗe ɗayne ɗo, nde o accata ɗum, wa yatuba minhu, o tuuba e ɗum ɗo, o rutto e Allah. Wa yajibu ala man alima dhalika, no waɗɗi e hoore annduɗo mo no woɓɓe goo no waɗde ɗum, an yunkirahu, nde o haɗata mo. Inkar ko wi'gol ko wonɗa waɗde ko ko munkar, ko ko añini. Ala man yafalu, wonde e hoore wonɗo e waɗde ɗum on, wa yuballiga, si tawi o jaɓaali, o yottinoya ɗum ɗon, almas'ulina, lannditorte ɓen, fii marché on, e woni ka ministère de la commerce, ko maa ka kiɓɓe fii ɗen marché ɗon, maa ko gouverneur on, maa ko préfet on, maa ko kala ɗo halfinaaɓe ɗum ɓen, o yeetooɓe awa ɗo, ɓe ko ni woni e gerde ɗo. Li rad'in fii yaggingol ɓe, ruttugol ɓe, an dhalika, gaa e ɗum ɗon. Rabi'a, nayaɓun ɗum, khiyaru tadlis, ko sunngo jillindirgol. Ay, al khiyar, ko sunngo alladi ngo yasbutu, ngo no tabita, bi sababi tadlis, sabu jillindirgol. Wa tadlisu, ko wi'etee tadlis, huwa ɗum idharu sil'ati al ma'ibati, ko yaltintinnugol marchandise wonduɗo e ayibe e ella, o yaltintinna mo, o feññina mo bi madhari as-salimati, feeñirde, yaltitirde marchandise hisuɗo, mo alda e ella, mo alda e problème few. O yaltintinnira mo, o feññinira mo, wasi o alda e ella, taa non ella on no nder. Imo anndi, ma'khudun, ɗum ɗo ƴetta min ad-dalsati, ko e niwre. Bi maana ad-zulmat, ad-zulmat niwre, dalsa ko niwre. Ko ɗum tadlis no firta yaarugol hoore subaka, kani ɓur subaka. Ka annal baya, a sikka yeeyi ɗo, bi tadlisihi, sabu yillindirgol mo, e ko boni ko e ko moƴƴi kon, yaltina wassay fof no moƴƴi, sayyara al mushtari, o wattini sooduɗo on, o waɗi mo fi zulmatin, e nder niwre. Falam yatimma, o timminaali ibsaruhu, falam yatimma, timmaali ibsaruhu, yi'ugol mo kanko soodoowo, li sil'ati, wonande marchandise on. Wa huwa naw'ani, ɗum ɗo noon ko nooneeji ɗiɗi, ko wiyetee a tadlis kon ko nooneeji ɗiɗi. A naw'ul awwal, noone arano on, kitmanu aybi sil'ati, ko suuɗugol ayibe marchandise wonaaɗo yeeyeede on. Tawa marchandise on no jogii ella. Yeeyoowo on suuɗa ella on, ronka wowlande soodoowo on few, tawa ella on no suuɗi, welaa yiide. Wa naw'u thani, noone ɗimmo on, an yuzawwiqaha, ko nde o labinta, o parata marchandise on, wa yunammiqaha, o moƴƴina mo, bima yazidu bihi thamanuha, aw thamanuha, tawa coggu mum ngon ɓeydoray sabu ɗum. O loota ɗum, o lootira ɗum e eau de javel, e ɗuma, e piiji, o loota ɗum haa waawa kesum. Ma o pentira ɗum haa ɗum moƴƴa. O moƴƴintinna ɗum dow haa tawa mo yii no ɗum ɗo ko Bruxelles ni. Ɗum ɗon ko suuɗugol ayiba. Tawa ko gollitiraa-ɗo, doginaa-ɗo, termine haa ɗanni bonde. Ɓe yeeyooɓe pièces détachées ɓe no waawi ɗum. Ɓen to ɗo jooni, honno outil hun kun tawata kun gollino haa ko ronki kof. Ɓe henndo kun, ɓe loota, ɓe loota kun, ɓe fitta, ɓe mowla haa waawa seyka ka usine kun yaltina. Ɓe tuma ɗum ko Bruxelles ni. Ɗum ɗo ko noone wiyetee ko kitmaanu ayib, suuɗugol ayibe on. Wa tadlisu haramu, ɗum ɗo suuɗugol ayibe on no harmi. Wa tusawwigu bihi shari'atu lil mushtari ar-radda. Shari'a on no newnani sabu ɗum ɗo, sooduɗo on nde o artirta ko o soodanoo kon. Li annahu innama badala malahu, sabu kanko sooduɗo on, ko o okkiri jawdi makko ndin, o jonni ndi fil mabi'i, kun piihun yeeyaa kun, bina'an ko mahagol ala sifa, e sifa allati on adharaha lahu al-ba'i'u, mo yeeyoowo on feññiniri marchandise on e hoore muɗum, feññinani ɗum yeeyoowo on, soodoowo on. Walaw alima, si tawino soodoowo on anndino, annahu, no ko soodaa ɗo, ko yeeyetee ɗo ko ala khilafiha, no luutondiri e sifa feññinaaɗo on, lama badala malahu fiha, o okkataano jawdi makko ndin e on ɗon marchandise ka. Wa min amthilati tadlis al waridati, no jeyaa e misal e janfagol, ɗaynugol, suuɗugol ella arɗo on, tasriyatul ghanami wal baqari wal ibil, mooɓindirgol ɓiraaɗan e yeyre dammi, ma na'i, ma gelooɗi. Waye ko wiyetee ɗum at-tasriya, habsu, ko dumbugol labaniha, e ɓiraaɗan mum ɗan, fi duru'iha, ka geese muɗum, yani jam'u yeyre. Honno yeyre ɗi buy wiyetee alaa ɗum? Nara ko yeyreeji. Ko geece. Ɓen ɗo ko geece men, no nandi kadi e yeeso. Kono almuhim ko geece. Menen ko noon ɓe wowlirta. Inda ardiha, saanga weeɓutugol ɗin ɗon, lil bay'i, fii yeeyugol. Wa yadunnuha, sikka ɗin ɗon, al mushtari, sooduɗo on, kasirata labani, ko heewuɗi ɓiraaɗan, daa'iman, hara ko non duumori. Qala nabi sallallahu alaihi wasallam maaki, la tusarru al ibila wal ghanama. Wota on mooɓindir ɓiraaɗan e geese, e yeyre gelooɗi maa dammi. Faman ibta'aha, mo soodiile ɗum, ko ɓiraaɗan mooɓaa e yeyre muuɗum, ɗum sabu njanɗugol yeyre nden ɗaynii mo, o soodi, ɓaawo o anndoyi non ɗum, fa huwa, kanko hara, bi khayri nadarayni, himo e ko ɓuri moƴƴude e ndaarande ɗen ɗiɗi, ba'da an yahlibaha, ɓaawo o ɓiroyi ɗum. O anndoyi jaka ɗum wonaa non duumori, ɗum koko moƴƴinanoo. Haray himo suɓina. In sha'a, si mo faala, amsakaha, o jogito nagge ngen maa mbeewa mban maa baali ngin maa ngelooba mban. Wa in sha'a, si tawi mo faala kadi, raddaha, o natta ɗum, o jonnita joom mum. Kono wa sa'an, o nattira ɗum e sa'aare, min tamrin, immorde e tamaro. Kilo 2 e feccere tamaro, o nattida e muɗum ɓay ɓiraaɗan ɗan o ɓiriiɗan, o yari. Ɗum ɗon wona coggu ɓiraaɗan ɗan. O nattida e nagge ngen, kañum e ɓikkun mum kun, e o wattida ɗon kilo 2 e feccere tamaro, o jonnitoya joom muɗum, o hetta mbuuɗi ko ittunoo kon fow. Ɗum ɗo jumhuur en, ko ɗum ɗo ɓe inni. Kala nde sooduɗaa e ɓeynge, maa ɓeynga, maa ɓeykon, tawi jaka joom muɗum ko nii gerdi. An, o anndi jooni an ko awdi wonɗaa ɗaɓɓude. O mooɓindiri ɗum, o humi ñalahol kol, o jaɓaali muyna ñallal balɗe ɗiɗi, haa yeeri nde njanndi foti ni, a ari a wi'i, an ngeeɗo noon, mbiyaɗa no jogii ɓiraaɗam tigi, tigi, tigi. O heɓi ngeeɗo ara, heɓi awdi moƴƴiri. O sattina prix o e hoore ɗum, menen nayi amen ɗi no beɗɗi haa feƴƴiti. Mo heɓi ɗum ɗo, a ɓiray haa ɓirdugal heewa. Ɓiray haa a soodii ɗum, a yahoyi a ɓiri. Janngo kadi a ara ɓirgol, a tawi geecun kun no takkoyi e honno reedu ndun. Tawi ɓira alaa hoy. Faɗɗi janngo kadi wanno. Moodi kaari, keege yeeynoɗaa mi ɗo dey. Awa, mi kam mi ɓirno ɓiraaɗan aranan ɗan. Yeeso to yeeri nde, ay fus. Men pooɗa yaa men ronka, men wengiroto ka hendi men. Ay huunde alaa, siltataa fay. Moodi kaari uggino. Ɗo, haray an, yaa suɓina, yaa ndaaru ko ɓuri moƴƴande ma e ndaaranɗe ɗen ɗiɗi. Imma so a ndaari a tawi ko ɓuri moƴƴande ma ko yaa jogo nge ɗon, inna, a, moodi kala jam fikana kono mi accidii ma e Allah. Ƴeewa e jogaade ɗum. Maa ɗum natta, fes. Kono noon haray coggu ɓiraaɗan ɗan, ɗon ɗon haray naa yo perdu. Haray ko yaa nattudu e kilo 2 e feccere tamam. Abu Hanifa wi, ɗum ɗo, kanko jaɓaali o hadis ɗo few. O wi fii honɗum? O wi o hadis ɗo no lundi lasliiji tabutuɗi, andira, ɗi sharia on andira. Fotindirgol hakkunde piiji ɗin, ko bonnaa ko, ko yoɓetee ko, ko bee fota. Si piihun bonnaama, kun wi'aama prix makkun ko kun yoɓirtee ko haa sabakaari. Goɗɗo kadi bonnoyi wano kun, haray no haani hara ko wano ɗum ɗon o yoɓi. Si tawi goɗɗo bonni ɗum ɗo, o yoɓinaama ɗum, goɗɗo bonnoyi ko ɓuri ɗum, fota wonde hara ko oo ɗo yoɓi kon, ko ɗum oo ɗaa kadi yoɓi. Si tawi ko bonnaa kon no ɓurdi, no foti hara njoddi ko yoɓete ko kadi no ɓurdi. O wi ɗo, ɓe wi kamɓe Hanafiyankoɓe, ɓe wi ɗo non, ko bonnaa kon no ɓurdi. Ko wi'aa yo yoɓire kon no fota. No anndaa jooni an, si a soodoyi jooni nagge, waɗaa nge sifa ɗum, nge ɓiraa ɗan, accaa ka yeyre muɗum haa njandi. A ɓiroyii ɗan, min kadi mi soodoyi nagge wonge goo, maa ngelooba, maa dammuwa. Tawi on kadi waɗii lan sifa ɗum, mi ɓiroyi, si en addi ɗan ɓiraa ɗan en hiɓɓindiri, est-ce que ɗan fotay ter? Fotataa. Ɓiraa ɗan no waawi ɓurdude hakkunde nge nagge ɗo e nge nagge ɗa, e nge nagge to. E hakkunde nagge ngen e ngelooba mba. E hakkunde ngelooba mba e dammol kon. Ɓiraa ɗan no ɓurdi, hatma. Kono fof Nelaaɗo maaki ko sa'an min tamr. Fof ko yoɓirtee kon ko sa'aare e tamara, ɗon fof no fota. Woni an ko ɓiroyɗaa kon ko litre 3, ɓiraa ɗan wonno min ko mi ɓiri kon ko litre 2, oɗa ko ɓiri kon ko litre 1, en fof yo yoɓu fon ko yoɓetee kon hara no fota. Kilo 2 e feccere tamara. Ɓen ɗum ɗo no lundi. Jumhur en wi he, ko Nelaaɗo wi yo ɗin, wiiɗo yo ɗin piiji luttuɗi fotu, ko kanko wi ɗo kadi yo gerde ndi. Bi maana ɗo, fayda wonaa njoddi. Ko fittangol oya gonɗi, puisque aslan fotanoo kay yoɓeede, ɓay ko kanko waɗi janfa kan. Ka lasli naa yo yoɓe non, ko e ghalla jeyaa. Ko wiyetee ghalla, si tawi mi soodi goɗɗum e juuɗe ma, mi naftorii ɗum, ella yaltitoyi, tawi jaka ɗum no marnoo ella, ko ka ma ella on wanno. Tawi jooni ko yo mi nattu, mi nattay ɗum, kono ko mi naftori kon, ɗum ɗon ko min jeyi. Jooni mi soodi otowal, taxi e juuɗe ma. Mi waɗi sifaaji ɗin fof wonde moteur on o yaltinta nebban, ɗum ɗo e ɗum ɗo, condition ji ɗin fof ɓe wi ɗum ɗo fof. Bon, mi dogini ngal e nder yontere. Ko ngal naadani lan, masalan, wiyen 500 000. Tun ella yaltoyi tun, feeñoyi, jaka moteur on ko bonɗo, ko bonɗo fes. Mi yaha mi ne ma, ngal oto ngal yeeyonɗaa mi de jaka moteur on na Bruxelles, jaa ko ni e ni o waɗi. Ayna, min tigi tigi on ari. Min kadi ko chauffeur jo mo jonno ngal, on ko wanno ɗum ɗo, ko onno wanno. Jooni non ayno wolanaami. Wallahi mi yejjutu. Awa gasi. Jooni ma yejjutu mi annditini ma, hin oto ma on artirana mbuuɗi anndi. Jooni te oto mi hetta mbuuɗi. Jooni o ghalla ko mi gollitiri ngal ko ɗin mbuuɗi on 500 000, on non ko min jeyi. Ko wiyetee ko ghalla, haray ko min jeyi ɗum ɗon. Ɓay si ngal sumuno fewndo ɗon, ma ngal wujjano, haray ko oto am perdi. Alano kay wolidande kadi fii ella wannooɗo télé ma on. Donc, ko jogiiɗo garantie o, jogiiɗo mo tawata tanaaji ɗi yanta e hoore mum on, si tonooji heɓike kadi haray ko kanko jeyi. Donc, ko ɗum wonno lasli on. Kono ɗo, Nabi sallallahu alaihi wasallam, fii tun no haala waalora, o inni on tigi ƴettu sa'aare e tamara, o nattida e muɗum. O inni ayi, moodi angi duguroyagal ma ngal, hersata. Kono Hanafiyankoɓe kam ɓe jaɓaali ɗum few. Ɗum noon moƴƴanaaɓe, ɓe ruttugol hadis selluɗo ken. Fii wi'ugol no lullude e usuluuji ɗin. Usuluuji ɗin kadi ko adduɗo hadis on ɗo addi usuluuji ɗin, ko honto ɓe itti ɗi? Na e junngo Nelaaɗo. Oɗo ko aslu feereejo, ko ittintina no wayno araya ni. Araya, Nelaaɗo haali muzabana. Muzabana ko wattutugol hakkunde tamarooje wonɗe ka miran, wattita ɗum e tamarooje wonɗe ka hoore leggal ɗe tettaaka. O haɗi ɗum, puisque wonata fota, ɗum fota ter. Tawa si ɗe tettaama, kilooji ko ɗe ɗo peesi kon, ko ɗum ɗe ɗa kadi peesata. E kadi kecce ɗen, si ɗe yoori, ɗe ɗuytoto. Kono wa rakhasa fil araya. O newni e araya, araya kadi ko non tigi. Kono ɓay ɓe yimɓe no hatonjini e muɗum, ɗum ɗon o wi'i o newni ɗum ɗon. Idan ɗo kadi ɓe foti e jaɓude wonde ɗum ɗon hino gasira wonde non. Ɗum ɗo ko noone e nooneeji ko wiyetee kon at-tadlis. Wa min amthilati tadlis, no jeyaa e fay e exemple ji fii o tadlis, tazwiqul buyuti al ma'ibati, e labingol cuuɗi wonduɗi e ella, lit taghriri bil mushtari, fii ɗaynugol soodoowo on, wal mustajiri, maa luwoowo on. Wa tazwiqu as-sayyarati, e labingol fotina, tazwiq ko ñeñugol, pentira, moƴƴina, labina haa wiyetee tazwiq, zawwaqa. Tazwiqu sayyarati, e labingol otooje ɗen, pentira ɗe haa moƴƴa, hatta tadhar, haa ɗe feeña, bi madhar ghayri musta'mala. Ɗe feeña feeñande oto mo gollitiraaka tawa, sortie d'usine. Li taghrir bil mushtari, sabu ɗaynugol soodoowo on. Wa ghayri zalika, e ko wonaa ɗon, min anwa'i tadlis, immorde e nooneeji janfa, suuɗugol ella, yaltintinna ko labaa. Jooni otooje, tawa oto ngal hiɗa anndi janɗe goo korniino ley ton, no ɗuma ngal waɗiino accident ji, ngal ɓontaama, ngal waɗaama ni, ngal wattiraama ni, naɓaa ngal pentiroowo, pentira ɗum haa labee, waɗa ciifi, waɗa ɗum ɗo, waɗira ni, wattira ni, deesina piiji, moƴƴina. Non, ngal ɗo oto, ngal ɗo, waɗi ngal ɗo ala, taa yandi, nder ton ko fof ko ñoli. Ɓorɗe janɗe ñoliino, moteur on fof ko kiɗɗo, piiji ɗin fof, kono peinture labine. Labina haa gayna, julle ɗen fof waɗa ɗe couverture, labina haa moƴƴa, weƴƴita ɗuma on, tapis ji e muɗum, tawa so a yii tun, a wi'ay tigi tigi on, ko jooni nga yalti ka usine. Fii ɗaynugol soodoowo. Ɗum ɗo ko noone tadlis jeya. Kono kadi cuuɗi tawa aɗa anndi ko suudu hindu kodu. Ɗum fof feeriino ko birkije kiɗɗe moƴƴinira, no waɗi gayɗe, waɗi ɗum, a udda ɗum ɗo, a gayna pentira ɗum fof moƴƴina, waɗa peinture ji couleur ji, couleur ji ɗum haa arɗo ina sikka ko jooni ndu darna. Fala soodude, o yoɓa prix ji toowɗi, ma fala luude, o wakkili, o luwa, kono tawa koko hash, koko ñoli. Ɗum ɗo fof haray wonaa ko dagi, daganaaki julɗo on ka o gollitira ɗum ɗo. O wi, fa yajibu alal muslimi, no waɗɗi julɗo on, an yasduqa, nde o goongata, wa yubayyina al haqiqata, o ɓangina ko woni tigi tigi on. Qala sallallahu alaihi wasallam maaki, al bayyi'ani bil khiyari, yeeyondirɓe ɓen ɗiɗo hiɓe sunngo, ma lam yatafarraqa, ɗo nde ɓe seeraali, sertaali. Fa in sadaqa, si ɓe goongi, wa bayyana, ɓe ɓangini ellaaji wonɗi ton ɗin, burika lahuma, barkinante ɓe, fi bay'ihima, e ngeygu maɓɓe ngu. Wa in kadaba, si ɓe feni, wa katama, ɓe suuɗi ellaaji ɗin, muhiqat, montete, barakatu bay'ihima, barki ngeygu maɓɓe ngun kamɓe ɗiɗo non. Fa akhbara sallallahu alaihi wasallam, humpiti ɗo, anna sidqa, wonde goongugol, fil bay'i, ka ngeygu, wa shira'i, ka soodugol, min asbabil barakati, no jeyaa e sabuuji barki waɗugol e kon tigi soodi kon, maa kon tigi yeeyi kon. Wa anna al kadhiba, o humpiti kadi wonde fenaande, min asbabi, no jeyaa e sababuuji mahqil barakati, montugol barki ko on tigi soodi kon, maa ko on tigi yeeyi kon. Fa thamanu, coggu ngun, wa in qalla, hay si ngu fanɗi, ma'a sidqi, wondude e goongugol yeeyuɗo on, yubariku Llahu fii, Allah barkinanay mo fii ko heɓi ɗon kon bénéfice on, to non hay si ɗuuɗaali, Allah waɗa barke e muɗum. Wa in kasura thamanu, si coggu ngun ɗuuɗi, ma'al kadhibi, wondude e fenaande, fa huwa mamhuqul barakati, ɗum non haray ko ko monta barki non, la khayra fihi, moƴƴere alaa e muɗum. Yo Allahu dandu en ɗum. Allah arsuku en goongugol e konnguɗi men ɗi, e kuuɗe men ɗen, e njulayaagal men ngal, e kala ko watten kon fof, hara ko goonga tun wowleten. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Goɗɗo lanndi ɗo haray fii o winndugol wano aaya "Rabbi zidni ilman", waddida e on e njuuri, e yara ɗum ɗon, so tawi on ɓeydugol tan, waɗi ɗum si mani, wano ñaawore. Goɗɗo lanndi o wano winndugol o aaya "Wa qul rabbi zidni ilman", winnda ɗum haa gayna, loota, wattida ɗum ɗon e njuuri yara. Fii yo Allah o ɓurtu haqqille, ɓeyda on tigi ganndal. Ɗon so tawi hara ɗum no newna. Karamokooɓe ɓe yewtuno janngi ɓen fof, ɓurde lawnu sahaabaaɓe haa hewti fewndo ɗo. Kala mo lanndiɗon maa jannguɗon histoire makko, ko honno wuurino, honno janngiri, on yi'ataa toon no winndaa toon wonde mo winnduno, awa, "Wa qul rabbi zidni ilman", ko ɗum o yarno, ko ɗum si ganndal ngal yalti e makko ni nanani. Ganndal heɓortaa noon tun. Ganndal ko ɓe wakkiloɗaa, ɓattoɗaa jannguɗo moƴƴi, laaɓuɗo reedu, annduɗo fannu mo faalaɗaa on, duumoɗaa e mum, reftoɗaa, toroɗaa Allah yo Allah okkore ganndal ngal, woɗɗitoɗaa piiji harmuɗi ɗi. Kono wi'ugol ko winndetee, maa ko yaretee, maa ko lootetee, maa ko moccetee, maa ko mowlugol oɗo si mowli hoore on tigi nden wona e ganndo maa ɗum, fof ko ɗayni, fof ko ɗayni. Ɗum fof ko ɗayni. Naam. Lanndiiɗo goɗɗo no jogii ɗon jombi suddiiɗo ɗo, kono tawi himo lorrude mo. Ɗum woni kan lorra noon, o alaa dépensude mo, o naatataa ka makko. Tawi kadi ɗum kon ko woni mo lorrude, ɓen suka on e yumma suka on hino anndi kan o gorko no lorrude o suddiiɗo. Suddiiɗo on lanni cergal ngal haa yo jontu mo, gorko on kadi sali. O wi ko goɗɗo jombi suddiiɗo, kono himo lorrude suddiiɗo on, himo tampini mo. E no jeyaa ko tampiniri mo, anngal dépensugol mo, no jeyaa ko tampiniri mo kadi, anngal jontugol mo haqqeeji makko ɗin, gasayɗi hakkunde aɗa e ɓeyngu mum ɗin. O yahataa, o naatataa ka oya woni, o dépensataa fayda, o inndataa, o ndaarataa, mo tertoɗo e hoore mum ni. Jooni noon, mawɓe suka on no anndi ɗum. Kan lorra ka o suddiiɗo rondi, immorde e ɓiɗɗo maɓɓe on. Kono ɓe fof hiɓe bambani mo ɗon. O tortike hoore makko kanko debbo on, no o sottora e juuɗe oɗo gorko wonno mo e lorrude, kono gorko on ene no accitata. Haray ko honno woni ñaawoore ɗum ɗo? E oɗo gorko o waɗi ko harmi. Wota o sikku o laawike. Si tawi ko wowlaa ɗo ko, ko goonga, o jombi o sonnaajo, o ittike mo mone, o tampinii mo, o lorrii mo, o alaa e dépensude, o alaa e dankaade, o tertori noon, o wii kadi o jonnitataa. Ha, o waɗi ko harmi. O tooñi. Ko pellet, si o debbo muññaaki mo, yo anndu baraaji makko buy ko woni e yanngaade. Si tawii no jaɓeede, ko o sonnaajo jonnoyte. Jooni noon, solution on ka aduna ka, ko honno heɓorta? E si tawii ka jokkere enɗan gasaali, laamu ko ɗum waɗana. Haray sonnaajo on mo haani wullitaade ka tribunal, maa ka police, maa ka gendarmerie, maa ka mairie, maa ka préfecture, maa ka quartier. En tout cas, kala ka tawata ko laamu fewjata, ɓay laamu ngu ko ɗum waɗana ko senndidirgol hakkunde tooñooɓe ɓen e tooñaaɓe ɓen. Ɓe, kamɓe hiɓe waawi helde dewgal ngal, ɓe sennda hakkunde maɓɓe few. Hay si gorko wi kañum jonnitaali, lanɗo on, hay wonɗo quartier, chef quartier no waawi wiide jooni, mi seeri o. E innde gorko on mi seeri mo fes, mi jonnitiima hoore ma. O winnda kaydi, o siiña kaydi ndin, debbo on eddi noon, si edda on timmi, si tawi o yii faalaaɗo mo, ɓe okkitira mo. Si woni laamu ngun hippaali few, haray ko haani kon, ko mawɓe gorko on e mawɓe jiwo on, kamɓe jooɗotoo, ɓe halda, ɓe fotta, ɓe hela dewgal ngal fii ittugol lorra kan e hoore debbo on. Ɗon ka si ɓe haldi, ɓe fotti, ɓe heli dewgal ngal, haray ngal heli, debbo on eddi noon, si edda on timmi, ɓe okkitira mo. En tout cas, dagaaki ka on tigi lorra debbo on nii tun, waɗa mo ñiiri bara ñawndu, wonaa kañum ñaamata, wonaa goɗɗo goo ñaamata. Tori Allah yo Allah o dandu en lorrugol e lorragol. Haray ko mawɓe lanndi maaki ko. Naam. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Miɗo weltani Afrika ko wallahi miɗo weltiɗo mo. Min ko Amadou Diouma, ɗenno wonde ko Espagne, ɗo noon ɗum ko umra woni ngal. Min ko fii noon, ka wiyetee Fermetura. Ko lanndal an ngal, ko fii worɓe subaka. Ko honto o fuɗɗi, e ko haa honto o waawata mo juulude, hara o feƴƴaali. Ko honɗum kam woni, ina waawa, hara o tooñaa o wara. Kono mbiɗo yiide e balɗe ɗe yiide e réseau social, wonde ma woɓɓe no wujji. Ɓe waɗaaɓe nanngaaɓe, ɓiya haa ɓe waɗaaɓe suudu. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa barakatuh. Subaka. Jooni ko wawru subaka on. Haa on to yaata hara, e watti ɗi leetaani. Ɗo. Ko Espagne. Ma ɓe jooni fof. Canada. Canada. Haray subaka on ko haa honde o yahata, hara on tigi leetaani. Leydi be leydi, ɓorde ka fajiri ndin feeri, bi maana henti, telen ka naange fuɗirta ɗon, tawi jooni hentike anndaama naange nge fokkiti yaltirgol ngol senngo ɗo, fajiri ndin feeri, fuɗɗike hentorde ngol senngo ɗon waɗi foyre. Ɗon haray subaka on yoni, ɗon haa tuma hewti ka naange ngen ɓattoto fuɗugol ɗon. Hakkunde ɗon fof ko waqutu wonande subaka on. Taw si haray mo sennda waɗa waktu suɓaaɗo e waktu loru. Woɓɓe inni hii hino sennda. Ɓorde ka fajiri ndin feeri ɗon. Heɓi e hentagol few, tawa a ndaara ɗo haa to, arɗa hay mo a hento goɗɗo to annditaama. Ɓe inni hakkunde ɗon ko waktu suɓaaɗo on. Ɓorde ɗon ka henti few, ɗon e ka naange fuɗɗoto hewte ka fuɗɗoto fuɗugol ɗon, ko ɗon woni waktu loro on. Kono hadisaaji ɗin hollaali ɗum. Hadisaaji ɗin no holli waktu loro hakkunde fanaa e lansara, ɓorde ka ɗowdi huunde kala foti e muɗum laawi ɗiɗi, ɗon e naange mutude, ko waktu loro hakkunde fanaa e lansara. Ɗi kala. Kono kay ɓorde ka jemma on fecci e hakkunde, hakkunde ɗon e fajiri ndin feerude, ko waktu loro kafaaɗo hakkunde futuro e geeƴe. Woɓɓe ni ka tataɓal jemma aranal. Kono ka subaka wowlaaki. Hadisaaji ɗi wowlaali wonde waktu loro on ko haa ɗo, ko ɗo fuɗɗotoo. Tigi on, subaka on, no on tigi juuliri mo law wo, ko non moƴƴiri. Kala waktu, so a juulii mo, fewndo ka o naati ɗon tun, a heɓi crédit, a heɓi bonus. So a accii haa netti seeɗa, a juulii mo e nder waktu suɓaaɗo on, a heɓi crédit, a heɓaali bonus. Wa subaka on ɗon, si on tigi juulii tawa no niɓɓiti, ka niɓu, o heɓi crédit, o heɓi bonus. So o woni haa hentike few, kono naange fuɗaali tawa, so o juulii ɗon, hara o heɓi crédit, o heɓi julde subaka, juulaande fewndo waktu subaka, e suɓaaɗo on, ko woni tun haray bonus on o heɓaali. Lanndal ɗum non. Ɓe wara, ɓe wujjuɓe wara, kono Wano ɓe wujjuɓe, ɓe sunna simantiriɗo, ɓe wara ɓe sunna, ka lasili lislaamu on si ko on ñaawira, gujjo warataake. E kadi wonaa yimɓe ɓen haani waɗde ñaawoore Alla nden e hoore bonnuɗo on. Si ko lislaamu ñaawi. Ko lislaamu ñaawi, mo wujji ko yoni rubu dinar, ɗum ko telen 400 000, 350 000, telen ɗon, ma telen 300 000, orde ɗon heɓi dow, mo wujji ɗum, hara kadi ko o ƴettoyi ɗum nokku ka ɗum maretee ɗon, Wonaa cifagol e juuɗe joom mum. Wonaa nanngugol joom muɗum waɗa mo doole jatta. Hara ko nguyka, molto, mole molen no haa yi'a ka mbuuɗi woni ɗon, ƴetta ɗi. Tawa mbuuɗi kadi no manka, ka mbuuɗi manketee ɗon. Ɗum tabiti, hara Lislaam ko inni ko yo junngo makko ñaamo ngon taƴe. Ngo taƴe fewndo ka newre nden siŋondiri e falawa junngo ngon ɗo. Ko ɗum ɗo Lislaam inni. Ɗum kadi ko ɓaawo o ñaawaama, tabiti wonde hiiñii o wujji, imma o qirritagol, ma seedeeɓe ɗiɗo heɓo. Tawa kadi haɗooji ɗin fof pottitike. Ko ɗum ɗo Lislaam wi'i, si tawi ko Lislaamu ñaawira. Jooni no ɓayna Lislaam wona ñaawireede, haray mo bee no ittande hoore muɗum e annde muɗum. Ɗum ɗo haray ko Allah ñaawoyta toon. Nde wonno ɓen wujjuɓe kadi, si tawi jooni ɓe ƴettaama, ɓe naɓaama jooni ka gendarmerie, ma ɓe naɓaama ka police, ko seeɗa ɓe wonata toon, haray ɓe yalti. Wonaa sariya Allah o rewnete e hoore maɓɓe, wonaa sariya haaldaaɗo fotta on, loi haaldaaɗo fotta on, wonaa on kadi rewnete e hoore maɓɓe. Ɗo tigi on ko Allah ñaawata hakkunde maɓɓe, kono Lislaam kañum noon naa noon wiiri. Naam. Hay ko mawɓe lanndi, ko honɗum wasii ɗon fii ɓe jattooɓe leydi jattirande doole, imma fay koye njanɗaari ma ɗum oto no heɓi, sabu jooni si dartike waaway heɓude ko walla ɗum jatta. Ko honɗum o wasii ɗon ɓen? Mawɓe ko lanndi o, wono jattooɓe leydi, tawa kañum no jogii sabu e doole e feere ɓuri jeyɓe leydi ndin ɓen, tawa no waawi jattude leydi ndin jam waalo tallo. Imma jon leydi ndin ko paykoy tawa koye jojaali, maa ko lowɓe, ɓe mara sabuuji dow, ɓe on tigi jatta ndin leydi luttira ndi. Ko ɗum wasiiɗen ɓee ɗoo, wasiiɗen ɓe ko ɓe hula Allah e ɓe accude, sabu na kamba moolanaaɗo no woodi e fii jattugol leydi. Allah dandu en on kamba yantoygol e hoore meɗen yawmal qiyama. Laamɗo maaki mo jatti leydi goɗɗo beru cuɓal ni, hara ko beru cuɓal dey o yawti o sottini borno on beru cuɓal. Tawa oya okkaama, newnanaama, weltora, kono mara feere. Allah taƴoyay leyɗe 70, waɗana mo koɗol, ɗum falee ka daande makko. Enen, no faamirten non e nder ngurndan men ɗan, ɗum ɗum waawataa ko falaade e daande goɗɗo. O wuura. Hay si tawi jooni ko honno, tonuji 50 waawataake faleede e daande goɗɗo, o wuura. En anndi ɗum ɗon non, en anndaa ko tonuji guluuji jelu wonoyta. Kono ngurndan laakara ɗan no serti e ngurndan aduna ɗan. Allah no waawi janndinde mo ɗo haa o hewtoya ka duule. Tawa ɗo ɗum no waawi faleede e daande makko, waɗanee mo koɗol, o rondoo ɗum ɗon, o faloo ɗum ɗon. Hiɗen anndi non hay si ko 50 hun maaro, maa 50 hun ciment, goɗɗo rondaa ɗo, inna ko ɓorde bimbi haa kiike, naa ya rowtiro, ya daro nokku ngootu. Eɗen anndi ɗum ɗon haray no teddi de. Ɗum ɗon no gasa, so o woni ɗo, so o rondaama ɗum ɗon kam yontere, haray o maayo. Yontere mo ronda 50 maaro mo dari nokku ngootu. Ha, kara han o naɓirta ɗum yontere fof, ɗum na jemma, na ñalorma. O ɗaanataako, o waaltaako, o fowtataako, o rowtirataako. Tawa mo heddude e wonki ka. Kono yawmal qiyama noon, wonaa yon tigi tampo haa nden tampere iwra mayde. Ko yo tampo haa o tampa, o tampa noon, o fuɗɗo noon tampude. Kono o maayata. La yamutu fiha wala yahya. Hara yo yimɓe yo watta yila. Annden ɗo ko wonɗen e mooɓude ɗo ko. Fii yo wi'e ɓay miɗo jogii ɓiɓɓe buy e neewi on tigi accan ɓe leyɗe buy ko ɓe golla. Wi'e ko kaari en jeyi nokku kaari, ko kanko jeyi ɗo kadi, ko kamɓe jeyi ɗo kadi. Maaya, tawa ɗum no mooɓiri woo, goɗɗum no mooɓira no harmiri. On tigi iroyee ka nder leydi, accee ton. Ko Alhaji Ibrahima en maakani en ɗo, kono naane pellet, wi'ataake meɗen yaade haykoya kaari. Kono ko ɗum woni nder ton. On tigi haykoyee ka tawata gooto yahataa ndaara ko honɗum fewndii ton, honno o fewndori ton, ko honɗum o maakori. Est-ce que hino waawi mo ittande annde? Ɓe jokka non ko ko o mooɓunoo ɗo, hiɓe gollitira ɗum fonso fansan no gera ko faalaa. He, ɗum ko feere bonde. Ɗum ko feere bonde. Ɓurɓe ɗuuɗude ɓen non ko ɗum woni e waɗde, ko bonnugol laakara muuɗum fii moƴƴingol ngurndan woɓɓe goo aroyooɓe ɓaawo. Ɗum ko ella, yo Allah dandu en ɗum. Neɗɗo no foti e maapanaade hoore muuɗum fii laakara mum on tawa. Iwtirooɓe ɓaawo ɓen non kadi ɓe darna e hoore maɓɓe no ɓe wuurira. Ko ɓuri ɗuuɗude ɗo kon ɓe Allah yanñani feere ɗo, wonaa mawɓe maɓɓe, wonaa mawɓe maɓɓe yanngani ɓe ɗum de. Ɓe ronaa ɗum mawɓe maɓɓe few. Étage ji ɗi yiyeten ɗo ɓurɗi ɗuuɗude ɗi, hay gooto ronaa ɗon mo darnuɗo on, wonaa mawɓe mum roni. Ko yaltuɓe e cuuroy huɗo, e cuuroy wo cuuroy, ɓa cuuroy paani, kono hara ko paaniji kiɗɗi ɓaawo ɗo. Ko ɓen ari darni ɗum. Kamɓe wakkilani hoore maɓɓe. An kadi ɓiɓɓe maɓɓe, ɓe wakkilani hoore maɓɓe. Neɗɗo ko foti e mantorde ko ko waɗi ko, wonaa ko mawɓe mum waɗi ko. Torki Allah, yo Allah moƴƴin alhaaliji men. Haray woɓɓe no tori duwaaji, ɓe lanndi kadi Darson Kobaya si no laati. Darson Kobaya laataaki, mi sellaaka nden ɗo ko mi waɗi ɗo ko ɓay fela. Darson Kobaya fela hannde yani. Ay, mi sellaa, eɗo ɓalli nawnande no memmintinni. Jama on no tori on, onon tigi on du'a, onon tigi. Ko min tigi ɗaɓɓi du'a. A jooni, Oustaz Ibrahima. Ɓooyon ɗo. Hannde ɗum seen sonna ɓen ka darsu janngo yo ɓe seen hey. Bisimilla. Ay, sonnaaɓe no waɗi janngo. Ɗum ɗon kadi ɓe mbaɗaani ɗum seen ɓe mboɗi kala seenaaɓe yo Allah hokku haaju maɓɓe. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة لنا زيادة من كل خير، واجعل الموت لنا راحة من كل شر. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم فرج هم المهمومين، ونفس كرب المكروبين، وقض ديننا عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، برحمتك يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. وصل اللهم وسلم على نبينا وحبيبنا محمد.